daga yettu yalla ko juude laamen Mamadou Biya wala Abdoulaye kotta anna babe ko jame kisal daiman woni en juuri mo yili faabe diine yili faabe aada momento batte dumbe momento batte gandal momen kay ko ci ko wallade o do saha de wonno hande ko aset jeegum lewru jeedu biru hitande ujunnaaji ɗiɗi e sappo e joyi e weleede allah jombaɗe pawɗe oɗon ko wela warande wela warande meɗira tawi ko ɗoye legal men pekka no to pulaago fof rentiɗo en hannde ngam yuɓɓinande moon yewtere tawi yewtere nde pulaago fof ine weltoro hen so allahu lamɗo jaɓi to gaji to ɓenɗi bertinoji ɓiɓɓe fulɓe ko baacabel geɗa go hoddumum fulɓe gandi hoddumum kadi keptini hoddumum no hannirta ni taw ko hoddu jolɗo e avion aji naate afrique yehi ha europe yettoyi amérique ina heptina kadi nder asie to guitar to ko ɓinguel men ɓinguel baacamel gueɗa omo wiyete ko hammadi cabel gueɗa to guitar to e wontude mini men omo waɗi samba cabel gueɗa woni sababu o noon ko gorko pullo guendiyanke pinɗo paamɗo ko fuuye jillani Allah tagi ha timmi neldi ɗum rendo fulɓe biɗo daranade leñol mum jeeya koye ndimanagal biɗo kasanka hulɓinta boobo on woni Moukhtar Ba Moukhtar Samba Ba gummiɗo to Sénégal ngam ñoot gummiɗo to Sénégal woto no wiye caacoro leydi Sénégal non non ɗon noon ko baacabel geɗa saggati men ɗon nde wonno humpiti toon kadi o faami toon no hannditi kanko ari ɗo ngam rendinde pulaagu taw addimo ɗo ko tabital pulaagu international wadde noon en jettimo no feewi nde wonno yewte nde koɓe jiilinde woni wadde ɗo yeta en jetti kadi hono joom suudu makko no tawtira hono hirde nde ina tawtora yewtere nde o woni Fatimata Diallo o Dial Diallo noon heeɗo caggal joom suudu ceerno Moukhtar Ba wallahi e wondude kadi e Fatimata goɗɗo kadi ko Dial Diallo kono on noon jeeya ko haalayɓe laamɓe jiggoɓe ɗum e koylal mama ɗo e koyɗe jibini joori jibtini joori en calmani hono ceerno men ceerno Abou Anne e Alassane Hammadi Sow kamɓe foof en calmaniɓe yewtanta moon ko musidɗo moon Oumar Sidy Ba mo radio Koumandi walla mo télé Mourabit ɗum ɗon noon baacamel gueɗa ko andi koko pulaako salmanima kadi min calmanima min juurima bisimilla ma Sidy Ba a jarama ardi foof eɗen jetta Allah eɗen jetta jinnaɗe meɗen jomiraɗo subahanahu wa taala o kanko hay hunde o yijitta daga noon kala ko dañɗa yettu allah jetta jinna e maɗa hande allah rokki en hawride ɗo enen fo jooɗoɗo ɗen beela wooda ko kalduɗen hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi e ñalgu meɗen eɗen gandi ɓe kewno wiide hoore bir saabu sa yi azet yoga kadi fulɓe ina anndi ina hawri jeegom lewru jeego ɓuru ɗo e nacot leegal jeenabal pekanef miɗen gari waynodirde e ceerno Moukhtar Ba miɗen gari kadi haalande fulɓe ko min gowi haalandeɓe
miden kee wiide yimɓe yo ndentu, wonno so yimɓe peccima tan leefata. Kadi mbiɗa yiɗi haalandema hannde Seydi Ba mbo bonnaani radio ko bonni, so en ndaari jaamareeɓe wondema ina kaɓa ɗum kone leefɗen nde tugude hitaande 1956 ko ɗo yimɓe mbatti haɓde ko e mumen. Kono nden sen ƴeewini e laamuuji taaga en, e laamuuji dalloel sabu bere bere ngaali ciikoole en, sen ƴeewino e laamuuji war jaabe en kermes en nani laamu kermes, sen ƴeewino kadi haa to yetti laamuuji ɗi ngannduɗaa ko jeeri hisirini en, haa to laamuuji kumbaari en yaadunooɓe annabi Muusa alayhi salam ngam taccude meeruuji hitaande 1984 nden fulɓe taccunoo yahde annabi Muusa. Hannde ɗum tolnima e duuɓi 1992. Ko ɗo woni min miɗa sali wondema pinal ina woode men haa jooni, min miɗa sali ɗum. Miɗa waawi wiide noon yimɓe janngi njiyi binndi kono en ngalaa pinal, sabu so neɗɗo fini addoto ko yiɗa hoore mum, sabu so a yiɗi hoore ma hay gota bonnata. Yidde hoore mum ko njiiɗaa leñol ma, ndenda sabu anke fulɓe jibitirinte ko nagge woote ɓuri nagge ge wuuro wuuro wuuro, heen ndendata keddame kosam tawa hen ngel ɗo naggel gootel ɓe ngaye bonnirta. So yehi haa wili mo alaa one, so yehi haa kigiɗaari gooto fof naɓal larugal woni wiyooɓe jaɓorgal, a addat keddam minen min wiyata minen fulaaɓe woni wiyooɓe kosam. E ɗaɗoltiinde darataako, a nantataa ɗum e ayibaaji wuro. Kono hannde so a naatii galle hasi ko jiiɗi ɓe yima e baaba ɗiɗo, so a salminii tan anndat ɓurɗo jogaade o. Ndenne kadi pullo so neɗɗo waasi noddirtaaki suguña, hannde baasɗo meeɗen ko suguña noddirte, saɗa noddira bannda suguña noon alaa ko peewnantaa. Jooni noon Seydi Ba mbaajotoɗen tan ko yimɓe ɓen ngon neɗɗo gooto, so ɓe jibinii ɓe janngina yo ɓe nganndu noon ɗum ɗo fof hecci jangde nde pinal, hecci jangde sabu ko fin ɓe ngaddi jangde. Gonɗini o est ce que e suyete, ɓe gonɗini ah haa to baasi ñiiƴen, haa to alkulal ɓe noonne kadi yaari haa yettiiɗo jangde yaarata nden. Ko way no ni woni finɓe meɗen heɓɓe, ko wayno commence sabu addition en yiituɓe, ko wayno courant en téléphone aji en ɓe janngaani, sabu waɗi ko to 3ème anne, ko wayno mongoli ni fiile mongoli ni en, ko way luɓe tafannooɓe jufti en, ɓe njiiti wondema avion woote, ɓen janngaani ko pinal mumen tan. Jooni noon Seydi Ba bisimilla. Ko noon tigi on nani on fuɗɗima tigi faamde, kadi on fuɗɗima weltaade mbeɗen ndi. Jooni noon en calminto hono mawni men Moukhtar Ba ngenndiyanke e nder ngenndiyankooɓe, waaji ko fof Seydi Ba bisimilla ma. Alhamdulillahi mbiɗa seyɗani rajjin caggal yettude Allah e nuraaɗo makko ɗo Cheikhna Amara Tidiane, e yettude banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyooɓe mbiɓe wimaame, ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, leñol ngol yinmi, leñol ngol korsinmi, leñol kangol fayda. E ndetti ɓiɓɓe heɗiyankooɓe ɓe fof e wondude ma an Oumar Seydi Ba gonɗotooɓe radio ko bonna, yettude banndiraaɗo bambaaɗo jontaaɗo no Cabel Gueɗa, wondude e ɓii meeɗen, wondude Hammadou Cabel Gueɗa, wondude Samba Cabel Gueɗa, e banndiraaɓe tawtoraaɓe hiirde nde, renduɓe e meeɗen golle ɗe, renndude e meeɗen miijuuji ɗi, woni ceerno men musiɗɗo men jontaaɗo mbiyeteeɗo ceerno Abouhan, e wondude musiɗɗo makko Alhassane Mamoudou Sow, tawtoreede golle ɗe, renndude e men miijooji ɗi, e wonde kadi renndude e men kadi e leñol ngol e goñaaji ko ngonɗen dow muɗum ngo. E banndiraawo men debbo moƴƴo kulloo mbiyeteeɗo Farmata Diallo, debbo jontaaɗo mo nganndantama kanko ne leñol ngol hannde e ngol woni ɗum ngonta maggol, firti jonde nde ɗo ko jonde sabi Allah e nulaaɗo muɗum, jonde jokkere en ɗam, jonde renndindinoore ɓiɓɓe fulɓe, jonde renndindinooɓe seeren ɓe, jonde
rendinore e dendangal biddo pullo do wawi wonde e do wawi gollorade e ko wawi rewde e mudum ko e wondude e musido pullo gorko mawnirado meden biyeteno Amadou Ba wondude e jom soodo mudum Ramat Sall wondude e jom soodo meden Fatmata Diallo e bandiraabe men tawtoraabe golle be Sidi Oumar en calmini en juurima bandiraabe fof en bismima bakkadi e nder yewtere nde hajoni ɗum koppanima Moftar Ba e wonno pulaku ine heewe ma ɗone e kala sahaaji aɗa haala to banggue pulaku namdalam holko woni pulaku eyi Oumar Sidy Ba seeɗa wi holko woni ɓiɗɗo pullo namdal ngal ganduɗa namgal bangal fayida namdal ngal gandantama e ngal weli jaabo ngal welani jaabo nde wonno saa wi pullo tan nodduɗa ko hunde mawnde nodduɗa kadi ko hunde yaañde holko woni pullo neɗɗo wawa wonde pullo a wonani kaalowo demgal ngal a wawa wonde pullo a wonani dendindinowo a wawa wonde pullo a wonani dimo a wawa wonde pullo wona a gittanowo haqqe innama aade sa wi pullo ina wayno pullo ko wiyata neɗɗo pullo ko halde demgal ngal farnorade demgal ngal e gollade demgal ngal e wasde hersidde ngal kala noon ɗo wawa mbawɗa yaade e ɗo mbawɗa tawede foof holko woni pullo pullo andira ko teddungal pullo andira ko cuusal pullo andira kadi ko dokkowo ena ittana kadi gueɗe gueɗal yarata caggal kadi si en wi pullo en ginni ko gandantama wona hande pullo kewi wona hande pullo ari pullo nde arata nde hande ko tijanani wino ko yo Allah yurmo yafon bo wino nden don to nde gareten don nde nden don to den bagat nde ina famɗita hokkiɗo ni saka yetto Sidi Oumar so tawi a namdima holko woni pullo en mbawa haldude ko woni pullo ko hakke gandal men e hakke ko namdiɗen e ko kalana ɗen non jigui on nani kadi on paami to banggue pulaku ko Moftar Ba yaɓani men ɗo walla ko haalani men ko to banggue pulaku bacabel keɗa a yillima leyɗele kewɗe ko fulɓe goni a yeehi toon a jokkodire pulaku holno jirɗa fulɓe nder windere nde foof Sidy Ba andi leñol so manki joɓɓudi tan manki ko heewi mi hawrani hen miɗo nanno ina haale walla wani ko kawrumi seeɗa yiide jinnaɓam walla yiide jinnaɓe fulɓan ko yimɓe rendunoɓe hande yimɓe jiiduɓe yumma e Baba so hen tato nde sidanna tiɗi foof ɓoyodetaɓe tawi ɓe ndendi hirade ɓe mbi noon so yimɓe ceerti hirade tan golle puɗɗima feccade hanki fulaɓe gadde fulɓe gadde no hanki rentude ko e nder golle jom wuuro jeeyi wuuro joom galle jeeyi galle so joom galle jeeyaka mawniraɗo rewe joni noon mi wawa wiide koye rewoɓe ɓe tan walla koye reweteɓe ɓe tan saabu aduna neɗɗo wawi andude tan koɗo heedi ɗo aɗa wawi andude goɗɗo heedi ɗo kono koma goɗɗo andinmano heedi muusi walla hulnu fulɓe mi yeehi ko heewi min noon wonnoɓe wona bambaɗo tan ko coomo hodduɓe ɗo namno galle pullo kaari no wiyete ala ke mi ñaga tan komo gandu ina wawi tawa noon mi namdodiri anduɓe hewɓe e nder aduna e saabu hitande ina famɗi koɗe maya tami yahani leyɗe jeeɗiɗi leyɗe jeetata kono fulɓe ha joni ñalaɗe ɓe gonduno ɓe gondi hen kono noon joni eɗen kewi hunde nde ganduɗa ene mankini hen dañje tan wiya bandum ko sukuña walla kiitaɗo walla ko liggotako nde neɗɗo arata ɗo nde hay batte addani hunde kala ko jiiɗa ko
pecce kalti dallal na wodi ada ya neddo ina woni huywede tata sa wonji dum wonjo kono wala ay huywede tan gay wonay hunu ko halan dum ha gonja dum wala ndokka dum ko liguri wari ada jogi fo kono hande ballondiral gal gal debi satude sabu min ada nana ni haydi do posone jipoma tan biya dum ada wawi nyamde de wonde kono lele ala nonne jaadi ge ina kadi e jippotobe sabu ada wona e nokku mum ada lelo don ha boya woda ko bonnuda do andi non ko yide addata faayde dum fof ko jikkuji hande naadi e meden kono mi dandi fulbe ina mbawi hankadi safraade sabu so nyabbu andama tan safrete heddoto ko sella walla wasa sellude kon da nyabbu wopani safrede fosa da juudi balde sella mi yewtidi e fulbe to leydi mali sabu ne garmi bamako jabbi mi journaliste en ko wayno makka bayne koro borso kanko addira jota bidal dengimmi mi don mi natoy frontiere burkina e mali wuro woto na yi franco mi ari wuro woto na yi fadagur ma woni ko hakkunde leydi mali e leydi koddi e leydi burkina faso maire gondo don o e fadagur ma ko fullo kadi o immi ko e leydi senegal tono jiyata wete jammel ko pulaaji ko gorko wuro ina nanna mo tanami salmandiri ndiyam adda lootimi o yi bismillah kambe mbiyata kodo ko beero o ha namnimi hodo salmintaɓe kalan ko ko leydi mudal salminde kalan mo gonme dow o sen gimmi ma do en jaar wuro amen mi tan no babam ina hala bama jibinami ko do wiyete ma sila tega 18 kilo hakkunde mudube fada kurma mbi mi fada kurma hono wuro gonon way o yi godo wuro ko wuro ganda ko chakin ko fulbe padanno nayi mosinaɓe gara ko ɗi gourmaji ɓe mbiya paden ɗo gourmaji ha gara pellel ɗi namen ɗum woni fada gourma joni noon leñol ngol en gandi ñaw men tinnoɗen kala ko jiɗɗen kaalen kala ko jiɗɗen mbaɗen ha gadi en gandi ñaw ƴewen docteur so wiyama hande en dendani ɗum ko koɗo men ko ɗum mbino meɗen janggi kono en pinani sabu hanki fulɓe jogino ko batu goto e nder hitande koɓe jiiɗi wadde hitande men ñande julde koor ka ha ñande demba men julde ɓe jaha fuɗnague wuuro mbuɗu nague kamɓe fof ɓe kawde toon koɓe jiiɗi wadde e nder ndeɗon hitande ɓe nague no muta ɓe gayna batu o leɗɗe ɗe fof jowra hakke ko batu o woni goga so demminare on waftu artoyi leɗɗe ɗe fof gurta hakke ko batu o waɗi fimde ɗum yordata leɗɗe ɗe ɓe gartataɗo ɓaari ɓen gana malikaji gana jinneji ene ne tinnoɗe ene yonta men sa nani neɗɗo yonni e yonta mum na moƴƴi neɗɗo fof hawrade yonta yonta sa nani yontede e yonta noon ko yonnude hen ƴeewen beela jonne ne yonta meɗen seedi pinal e leñol pinal e rendo won wiyoɓe so leñol ala pinal leñolngol mayat won wiyoɓe leñol so toppitaki pinal mum ina mayna leñol ngol fambat beele an aɗa gongɗi ɗum ɗon mbiɗo gongɗi ɗum no feewi sabu wota guiten jettoɗe yettode firti ko beela way kono gaso bala e oto ni yettode ina hiljina golle saabu joni aɗa yiɗa ɗo bonde neɗɗo hebbina ko yettan ma tan mbaɗanamu neɗɗo yiɗi yettede yettode way kono e dress ni sa wiyama galle nana aɗa wawi ɓara so innama galle o kono sa wiyama windande telma wone galle saari sa tawi ujunere galle jiɗi koɗo windande ɗo tan jaa taɗa yabbin ɗo ko wiyete joni fulɓe niger fulɓe nigéria fulɓe cameroun gala jettoɗo ɓen fof pulla nafo ala toon nafamde mo jirumi tan naɗoka bambaɗo mi yani mi yanide koye banda kalmi so banda o yeehi toonde kadi ɓe ganda ko jamel gueɗa seeɗa e niger niger na waɗi fulɓe rokkoɓe yonta ko heddi ko e bambaɓe ɓe ngala niger no fotiri hande bambaɗo ala hen bamba e
mabbe Amirou mumen Maino dewle de mbadi galle mudum e der nyaami be jeyi ton be bona kambe fo be keli kolima be bi pulaagu ben des commune fuddi ton pulo fon ni ser mo biida kaada ndi chambelo ngoni seyla mi de ngindiri be bi bande amen debbo e be do njiddata wallahi chambe do se wiete ko kaari jalla walla be do keccam ko kambe do woni yiri o dimmi ko gila leedi Niger du wiete maraade hawo yottima do mbaden e ma joni non be gari be ngartan ko nanti inde chambel geda be jidi ko banda hore yewon waktu e fen ma be tanjani to leedi be wuro Cheikh Ahmad Umar be serna be yaa do wodata kono be do wodo wada be yotta be ni andube ko wayno Mamoudou Bakary Moussa ko haa fi Qur'an ko wayno Bala San Sambidji en ba Ahmadou Sambidji en beedo ko worbe ganduda ren be fulbe tigi tigi wonde joni non min kam biyal mi tan batudiren hakkillaaji be mbaawa be balle mbela mbaawa be ngala be balle mbela danya be njangaani be balle mbela njanga Chamel Geda Radio Mission à Sir Suleiman bi de wono sun ko Cheikh Mada nan no mo chamel sun nagay jir nagay wallahi de wono we banana men wono wono fatani Mukhtar Ba leñu xolno ko ko Sidi Umar Ba ahali bi da hol leñu no bam to to adandi mi yewti di no me cierno Abu An o wi munde ko buranno satude ko mbasa andude hol ko woni cadele maada sa andi cadele maada ko di yewde wono cafduda cadele de ko en gandi ko tongi leñol gol en gandi ko adi leñol gol yottaade dum gol foti yottaade dum joni ko hadi hadi mo cande dum rentude hande en denti ko golle hay maata kettorde golle leñol gol e gandi hande ko hadi gol yottaade do gol foti yottaade do joni non ko hol mi jooji di jaltinden kessi baawde nyawdande en dum do war il faut goto e menen fo okka goddo hagge mum il faut goto fo sembine e no woni do il faut goto fo waawa addude ballal mum do rentindine daren ko podden wawde ban baden kono kala do mbaw mi yaade leydele wala kala do mbaw mi yaade e dente nanan mi ha han ko yo yimbe dente enen poli diwde ngal dawal podden kay ko jewde holko golla holko fulbe Senegal golle wala holko fulbe Mauritanie golle wala holko pelle de golle si tawi ha han keddo den ko yo en dente mi anda mani dente den serendo be yo be kawro e koy mumen be kawrindina almube be lambe be yo be kawro e koy mumen be kawrindina rewbe mumen be jayndiyan ko be yo kawro e koy mumen be baa hawrindinde nane chamel hali o wisa janga na wawi de yimbe nyang sa arendani e der galle ma arendani be sumu baa wawa rendindino e de yimbe sa hucci di era ju hada wi den den hada walla de men jangir walla kawri yo taw hada way andam be gonduda be hada hawre mabbe si tayi en badiri hono ni hande no badir den ni yewde holko leñun gol ngaddan den gol holko leñun gol mbawde nafde leñun gol enen do to tolni den do gonden do si wobbe badi non yama ko ni den dañje ko may dañje Seydi Ba joni Diallo Kali du Samboyi o noddi kam ɗo Libreville o wi sa yettima wuleji o wi jaaha kay mbaɗi mbiɗa joni hankkadi ka gimmiɗo e hodde mi nelduma ujunnaji temedere français hay ko dunguel dadde jeeya leydi Sénégal ko goto e jawdalle birama sowi wuro guelaji alfaga Mamoudou Demoy ari ha lan 2009 o salminiri kam ujunere kaali seeɗo legal go tan wiela campagne libre e joni non
bari woni mabbe men hanki won ko pewnuno ha jiɗa goto foyɗi wonde pullo enen en ƴeewen woto goto fo antude wonde pullo yonta meɗen soofa ɗum noon mbaɗirten ɗum tan gonɗen nden gonɗen neɗɗo goto mballodiren goto fo añana bandum nananede ala hay batte wawa hay batte saabu sa yara ɓeɓe ciƴini mbaɗi asagal ko beela miskino wontagal ganne ɗum ɗum waɗi asagal ɓe ƴeya ɓe ndendi nana goto on so hitande ari tan wallodirare mabɓe kam ne wodaɓe ndendi asagal ko ittude basal mbasen wiide asagal moƴƴani asagal na moƴƴi ɗum ara ɓeɓe ko heewi guittiri basal wonno neɗɗo wawa wonde islamia gue tigui tigui taw ala ko fewnata ko moƴƴi kereyanan ɗum e leñol wota mbiye kadi yoto neɗɗo yo yon neɗɗo yo yonna ha yoota waɗa cuuci moƴƴi ñeñco ha feewa hammadou ne jogori fewde leñol ngol ñeñcota feewa waɗa fina jogo coccol gale daro ɗum noon ganden inama ade ñama ka yaraka ko golle ɗe woma insan illa hadisan ba ɗum fakun hadisan hasanan lil wala eyyi mbiɗo weltina ɗo noon gandu fulaɓe o tanki hormum gonmi ñande garmi ɗo nde wono kikam ujunaji capanɗe nayyi min mbaɗi hirde hanki e dow fulɓe fo e wambaɓe o rokki kam ujunaji capanɗe nayyi o rokki kam mbajuji nayyi ɗo nawana reɓe mbiwaji ko reɓe nawi joguina hirde amen hawri ujunaji temedere ujunaji nogasi jaloyol konding sama ñukka hay ko lumbi konding jeey ali bara e wali bara o jimin juman waali e ñukka waali e laaɗi on so mamu waɗi no fengo hanki gooleji funata ay mi yiidi e bari samma ɓe seeri sukaɓamɓe ina jooɗi nde min jotti fo koye andu ɓe fulaɓe on mbiyami jamɗe mbawa e caɓel gueɗa hande ɓe wonɗuma laɓina ama on so daari ñamdi tan o foti laɓi kiɓami e hirde yimɓe fona jooɗi mi rokkima ujunaji capanɗe joyoge ko goto fittoɓe bari e ɗo gonɗen ɗo min mi jarat fulɓe saabu mi yi ko yooɗi hay hande mbiɗa jooɗi ha pullo goto tello finimi ko mbal mbalo bamadi silli o yii to sukaɓe ɓe no ɓaɗi ɗon ndede caɓel wi alla yoɓe tawam kare formatorin mbawi ɗum ndiren ujunaji capannayi mbajuji ɗiɗi donare mammam jooɗi at ay won gonan noɗo joni tan heɓata ko galle na jala kode mi malama mi soɓi hanki pullo jorti ɗum noon fulɓe woodi tan koko manete min mi yennata fulɓe sahi bambaɗo no yenna tan heɓani ɓe wi albarka mi somi tan yomi haalduɗoɓe kal tan wiɓe fo tan banda gasi gonko baɗaji so balla mamoudou deba ali kolko sali wede ko ɗo waɗami jaayen kanko adi ɗon ko demi sappo e goho nage subaka goto ene beltina kadi ko wayno kees iliman bouso en ko wayno sowrugui hammadi jeeri en o debbo boɗajo wi sanoddi dakar tan mi rokkima ujunaji capanɗe joyi hande do ɗel allah waɗi ɗum saha sinci penaka tinnoɗe saabu arabe e mbilen so jaddi wala kinɓe jiddi baba waɗi mama waɗi ana waɗani hay goto haalata fulɓe tinnodire mballodire ayi sen jiiɓe kottuɗen ɗo e leydi he kala ko bandum dañi walla ko waɗi nanetake hunde ko mabɓe mi cuuran enen joni sa mi waɗa hasoko o goɗon tan tawi debbogol kono dari he o ko ɗum addi ɗum nokson ina wawi taw on ari ko addande ɗum hunde tagoto ko hirtaki sikke banda ko moƴƴi beela gonɗon wanno kala ko jiiɗa e leñol ma ko ɗum e leƴƴi jana kam mbimi tan ko mballodiren jangguinen sukaɓe men kollanɓe wonde mawɗon jangga kono toɓide baɗira e mum hay sabalɓe jontin ɗum ari kono kono ɓiɓɓe muɗum jiya bandumen kono e neɗɗo farnoto ko o joni nanata pulaar wolof tan walla bambara walla sabarore hay pulaar makko laaɓani sa farnorima ɗuma hay batta fenanta leñol walla so pullo daari hoore mum jirdu jeeri hal pulaar ko ɗum waɗi pullo pullo joni ceerno moutar ba haaliwi pullo wawa gonɗude ko pullo taw haalata pulaar tabato leydi gabon nokku goto en nawiye lambari ni fulɓe ɓe ha joni ko aadaji men kalaji mawɗi ɓe mbaɗata soɓe kaɓe neɗɗo ɓe nentana ɗum ko dasol ɗone ɗon jomum yaltata ɗum ha to angola eyyi ɓe jogui kalaji ɓe gaydata ko nayyi kono ɓe kalata pulaar kalen pulaar yiɗen hoddiɓe meɗen koddiɗoma mboɗanima hay batte hay sa waɗama saɗa wawi muñ tan mbajoto mi yimɓeɓe gonden mballodiren
yimɓe fof garata na jogui, yimɓe fof garata na gandi, yimɓe fof garata na moƴƴi, yimɓe fof garata na jooɗi, yimɓe fof garata na jooɗi balɗe. Min ko ɗum tan woni seydi ba haalame pulaar. Mi yiidi ɗo kadi e fulɓe yontaɓe Basaka Hammadi Faty ñande garami ɗo gorko Dabelnajo ala ɗo woni ko maro ko nerdimi ujunere kalis maro ko meccitimi ujunnaji capantati e nayyi e temedere. Ñande o naati ɗo e wuurete o telefini koto gonɗa galle miɗara jawdire o addanimi ko sakuji sukara e sakuji maaro ndimomi Dabelnajo galle mo de ala ɗo ko ɗum gaddiran maaro koye ɓaari anda ɗo hacco galle o ala ɗo ñama jara ujunnaji capanɗe jeegom nani kalanamin kadi ko manki fo mi sikkanno mbiɗa addi ko to ko mbiɗo ƴewanma capanɗe jeegom litere no mbiɗoma ni mbimi addani mo o wi wadde nda kalis mum nogas e nayyi ujunere o Dabelnajo aadi fiddata joni noon bambaɗo nde wota wi tan so pullo haaɗima sa yi ɗum tan maskoɗa puttina guide ko Allah hanma wona pullo ko Allah desinta hunde nde wona kadi kala ko dokkaɗa wota yaw anne yidde wallude leñol ngol sa wawa huddawa asko yiya liggoyo wona ko balluɗa leñol kono wota dofredu galle tan komi bambaɗo an bambaɗo nde sa yeehi aɗa andima a arti woppu fulɓe pof hande bamba e fofsinani fulɓe hande kala nanaɗo na moƴƴi somi so seydi immima ɗon tan mimi alal bokke ala hay moƴƴugol de sen ƴewi to jomiraɗo moƴƴe namma sa aji ɗa kono neɗɗo wiyata waɗa joomi juuto naata jikku hande neɗɗo yiɗa moƴƴude ni huula minen oto min tampin keɗa leñol ngol tahma cima e haalama ka e wonno ko hunde wonde fayida o extra to no woɗɗi sanne wallah e wonno ko waaji kadi gonɗo lefol ma wonan pulaagu nafoore ma wonan ɗumen damal ɓamtare ma wonan ɗumen damal helitare Moukhtar Ba ɗemgal ma ngal ina gasa to banggue haala kono noon hande so Allahu lamɗo jaaɓi ma haal nde wonno ko baacamel gueɗa wontude Hammadi semel gueɗa ba kamɓe du semel ko banggue gasi ɗum fiyade nde ko musidɗo ma ɗumar Sidy Ba wadde so Allah jaaɓima haal a miɗima haala ba semel gueɗa ko hani ko kadi holko ɓeyta hen eyi Oumar ɓeydan mi hen tan ko weltanade mbo e haala makko tawi hena waɗi fayida nde wonno goonga ko ɗum guesa Allah sa areemi a waɗi ko poɗɗa wat sa remanima goɗɗoma rem nde wonno mbaɗo yetti Allah ene laada mboɗo yetti mbo kanko camel gueɗa ombo suusini hoore makko fulɓe sa yi fullo ene yiya bambaɗo ene dogga ko bambaɗo waɗi ɗum ñeñagal ko meccal ñeñagal ene yaade haqilantagal ñeñagal ene yaade faydayagal gagaɓe mbawa wurde e caggal dimo kono yo wondu e teddugal wona e needi wona famde kadi aduna wono wayini faade nde wonde aduna nde ɓittere wonde aduna nde Allah no hokki mbo famde aduna wono wayini eɗe dettiri mboɗo ko yidde leñol ngol e wallodirde leñol ngol woni sababu en huccodirde ɗo e makko eɗen mbaɗa kaset souvenir kaset jillotoɗo e aduna bawo ɓeydude e leñol ngol mo waajuye si tawi neɗɗo heɗorimo haqqille heɗoranimo ɓernde ma dañ hen ko naftori nde wonno ko yidde waɗirana kanko o addi ballal makko e leñol ngol jimmi o holli bambaɗo no foti wontude e rimɓe o holli yimɓe no fotta wadde ha mbaɗa avancé e nden koye mumen en jettat bandiraɓe men ɓiɓɓe fulɓe dariɓe hande sirguiniɓe yidde yortude gujje leñol ngol gardiɗo tabital international Alpha Amadou Sadio o naati hanki Dakar en keeɓi noddago hanki wonde man o noon ɗo yettima Dakar yidde yitude bandiraɓe holko woni fandare makko ko
ƴeewande leñol ngol ko ngol mankira ko waawde waɗande ɗum sabu leñol ngol ina foti heɓde ko wayno société ji ɓiɓɓe fulɓe mbaawanaade heen ene jaggi eɗen liggo leñol ngol no foti dañde financé ji ɓiɓɓe fulɓeɓe mbaawa jogaade softene janngude janngina eɓe jogii miijooji ƴeewde société ji kosam e ƴeewde holno ƴellitirten nagge nde wonnooɓe mbi pullo e nagge ɓooyde sasi allah tagdaani ɓe ñalaande wootere nde ɓe ɓooyi ƴeewde jayndiyankooɓe leyɗeele ɗe holno nden tetta e nder koye mumen haa mbaawa dañde ko poti dañde koye en ndettii banndiraaɗo o en ndettiimo kanko nde darnde makko e addude miijo makko e ndeer aduna o e ƴeewde kadi renndude men e baŋnge fannu mo ngonɗen o yo en jokku golle ko ngonɗen ko ferti kanko ne yo allah timmin bandiraaɓe wonɓe ɗo e ndeer Mauritanie njetten mawɗo leydi o Abdoul Aziz njetten laamu makko njetten denndaangal jayndiyanke gonɗo ɗo e journaliste gonɗo ɗo e nganndiyankooɓe ɓiɓɓe fulɓe rewɓe e wonɓe wonɓe ɗo ɓe Ndiaye Saydou Amadou en e gelongal ba en e wondude e Nadjiru Sy en haa basam men Amadou Tow enno waade bo eɓe ngolɗo golle baɗe fayda Oumar pelle no keewi e ndeer nokkuuji men ɗi fedde en calaaki fedde wonko caliɗen caliɗen ko mbaɗaa fedde maa mi waɗa fedde am gooto waɗa fedde mum jooɗoɗen duuɓi ɗiɗi duuɓi tati hay gooto e men alaa ko golli so a waɗii fedde mi waɗii fedde camel waɗii fedde ko poɗɗen ko rentinde fedde pelle ɗe e ndeer hitaande gollen ko waɗi fayda gonga gooto men fof ruttoo kadi kono a wonat to mi wonataa e ndeer duuɓi ɗi duuɓi tati hay hunde alaa ko ngolluɗen ɗum njiɗmi yow ɗum fiiɓe meeɗen hitaande fof eɗen poti ƴeewde fof eɗen poti golla ko waɗi maantinii e ndeer aduna o nodden naalankooɓe men nodden wambaaɓe men nodden jayndiyanko men nodden seerenɓe men nodden sukaaɓe men ƴeewen waɗde yeewtere walla ƴeewen waɗde fijirde walla ƴeewen waɗde fijirde noon wonaa waɗde amde alaa fijirde ko hiirde ƴeewde holko ngolluɗen e ndeer hitaande ɓennuɗe nden holko poɗɗen buccande hitaande aroore nde wasuy ame leñol ngol yidde ame leñol ngol pelle ɗe hay gooto e mbiyaani yo fof fedde mum kono noon pelle ɗe yo ɗe ndenten pelle ɗe yo ɗe kawru hooreeɓe felle ɓen e rewɓe e maɓɓe ɓe yo ɓe ngittondir kumpa yo ɓe ngan gooto fof yo anndu ko goɗɗo woni e dow mum si eɗen mbaɗirani ma en dañ ko jiɗɗen dañde ko seydi Oumar ko noon tigi mataw yewtere nde fuɗɗiima naywude gonga mataw ko wasiyaji tan mbatten caggal ɗum tonngel yewtere nde baccaɓel geɗa gonga en kaali ko waawi wonde en fof ko ma en ɗam reene taw hanki fulɓe joginoo ko en ɗam ciiɗam jaatɗam e njiɗum e aade gasi kadi ne en potaani ittude pelle hanki fulɓe joginoo ko pelle so juulde waɗino hay jaara wone duuɓi ɗiɗi gongitande ko laal mumen waɗa le alfedde hannde alaa fof ko feewnete e meeɗen yimɓe njiɗwana ɗum kala ko waɗa wiyete ko golle fuuɗi so tan ka wonaa aɗa renndina nayi ha walla kaalis walla aɗa renndina bitikaaji alaa fof hannde ko yimɓe heewe gite ƴeewo hanki so are wuro tan aɗa anndi o kuccatata gooto a seenaani aɗa anndi giƴa woni hannde a arade wuro a anndataa ɗo giƴa woni waade alfedde ittaama so juulde ari hunde fof ne waɗi ko anndirten hanki so yenni mawna yimɓe ndiweta keɓto ma piima hanki hannde a haaldare mawna tan mbiya o mawna no muurti ɗum kadi jiɗɗum futtine giɗe anndi on kam wiyatama oto yimɗum mawna ndennoɗen tinnoɗen e aadi tinnoɗen e njuum tinnoɗen e diine men islam teddu diine wonaa yahde jama tan no puurƴa ndiyam no futtina giɗe diine ko golle wonaa yahde jama nde tan ala diine ko golle teddin jinnaa e ma teddinaa mawna en teddinaa hoddiiɓe ma njurmoɗaa leñol ma so a waawii mballaa ɗum tan woni haala meɗen seydi mbiɗaa ko hirde men nayi ko gonga to gurugi hammadi jeeri debbo boɗaajo lande mitres debbo ɓurɗo gon dakar ande tawetee doɗel jeyaa
hani si cipenaka hayoti wuro men jum hamdallah dar salam hudallah beno fugo yibbe men be ganduda en jejjita ko wayno soyaagu ba amadu en bari woni inama de fodi ko tinno gongade ni de wodo wodabe man innde cierno abu an ko gonga woni wodabe cierno be mada ni kam ni dar salam yaade hamdallah hudallah hayoti de dir mujudu dawa anda Allah sabu Allah yuko asanu kama asan Allah mujudu mujudu mewani sayidi an dikoni Allah musifti di kam sof siri cerna amadu mwari nyiwa even mawa di kam dun dubi cerna ui halay di monte aja kota kot kala jima ayu ti dini dili unu dina ayu ti di nuru hadi awadu munda kasay kumar uri jopo atun jopo gala gida abe jati gidi kononi kadi yari hadu yuti babo siri apa chan kon ugil Gaga, I'm telling you, come on.
ceerno Moukhtar ko bi yumo parce que ceerno Moukhtar ko xamé ni dimé ciel bismillah mara seydi ay ar alhamdulillah rabbil alamin jangal yitu allah yudda ni lala muhammadin sallallahu alaihi wasallam Kalau lo mau tahu kegaraan di mulut, kita kabur.
Kami foyo be tawtore goto fo adamiji mum Allah andi dumiji wonngo go mo jom ko woni sabu
ɗe ƴeewi libéria ila ɗe debbo laami ɗum hare waɗani toon ila ɗe debbo laami ɗum ndeere waɗi libéria ɗum noon enen fof jooɗoɗen kalɗen kala ko hakkille muɗum jibinta ko moƴƴi yo haala en Mamudu Baydi Thiam ne kayen ko yidde cerno jeya sen tamni kam bien seydi Thiam